KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on série mon hoddiro neɗɗo yidde mum ala e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro hoddira makko dadotako ade kokuparo jangumo Vraiment présence maman qui ne comme le fait. Il y a comme un gosse. En fait, je ça non. Il y a une minérale là. Min bon. Yewe no bon nonde ko min tan alon nonde do. Non ko wala na no bade. Ay hide mbere problème ma même min hoorno wondu no ganda hoorma. Bawa alama ba mi yudo lam ba mi halde so wana am. Sabu cehlagal ne wodi kadi bingu mu wodi fof. Sabu hande so mi kiremi mi so dañi problème bala kam soulage. À propos de G. G wadi. Nyanda. Nyanda wala kan hal? G mi ma ko cirti. Mo do yam non kay. G no way yidde man. E armi mbaɗa e zeni yinde fof jamma e ñalawma so mbeɗe lelo tampinol kam addu g e nage mbiya ana certe g min gomani ɗum nde o g fotata waddema ha ko ɗon ceerta grande sœur g ko waɗi kam komi fadani ɗum e makko g wonma hay goto majjani hakkude men hay maaɓe liɓe laakara ne gandi hakkude men mi jiɗɗimi g façon haare fof mi haɓe nene sababude g viager firtata ala ko sodi silib sax ko heddi fof jeego min jogi mi ƴette hen mi huɗe hen kadi mi famɗine e laawo uniquement rek pour g ala ko waɗata kam mi yaha galle mum mi tawdena wonde debbo debbo g debbo hannam gorko kay ko wonaɗo si ene suusi wadde ɗum e si no woyema ni fof no wano e yamni par ce que min mo wino kam noon mi jaɓata kono ko yetteram hokki kam e ɗum fof e waade noon arano ko tawru mum mo tawruɗaje sekilam ɓinenam to jofan fof
o soyner sikilma jaari ga ila jaari jaari kam betam ko ina ndaxte no koyngal ngal wayni noon ɗemgal ngal way jaari o hay so arino e galle heen mais kon sehilaaɓe aɗa neɗɗo waawi wiide accu mo jaarata kono comportement mo ko namda o haala ko namda o haala min dal mi waɗanamo comprendre mi annduno ko ɗo o yaltortunoma de rakka sama jaafoɗa kam de mais jaari moom gila o dewi mbeɗa anduno wona jaariɗo pewɗo kono noon ɗum fof e waade noon worɓe hannde mbaynoon kala mbaɗa yiɗa heen wat photocopie totta ɗum original ma mofta soɓe janfuma tinata ko bettere wona mbaɗa yiɗa heen fof heddu heen kala ancira ɗum oto hokku 100% ka suko togos ala ɗo tolniɗamo hay nokku haydara joom mbaɗe ƴeew boye gurdam ma ko woni yeeso saɗa naatagol natta neɗɗo sina naati naata ko woni ndu ɓural dal neɗɗo wiyaka a natta e mo ala haydara kono ƴeew ko powɗa koyngal ma sabu ka debbo ñaagui allah ko saɗene naata to wonani rutto e jinnaɓe ɗum ene dokke kam ɗum walla aɗa liggo aɗa waɗana gorko ƴeew mo ganduɗa waɗa naissance o dal yo Allah hokke ko ganduɗa ko ɓuuri seɗɗa ha so yi to mo daña ko musimo hen est ce que hande ɓe jogui courage nattude e gorko mi wawa yittude gorko fof ha projet ma yittu so Allah lamɗo de a ƴewat ɗowguidemo e mémoire ma ha laaɓa welani noon kadi weeɓani de mais a waɗat jeeni rek min mbeɗa miɗo pour an bangeji fof momi heedane gonta e tama mbatano mbanoɗa haydara joom mbanima dal allah wawi rokkude mo ɓurɗomo kadi jiiɗa e on jidde ɓurde nde jiɗnoɗa jeende wona haydara muusi moniragel ma arti kala ko jiɗɗa mbeɗemi caggal ma momi timmi fof omi nanggani fof kadi wakkimi mbaɗe noon mi accuma komi jiɗɗo yaltude mi ara kalelka nelta joni kay moom nguro gurdamam nayis hoɗum patma yalte ma wadde ok mi ara ko boyano inchallah nam ayma ɗum ɗo on gonɗuɗen ko jirigen ataya en ya ganda ɗum ɗo aɗum toyre ko gon kay wiijiti addande mon gufi ana sa hono adande ni pour ɓuttira ayanno maɗa pour gasi noon gufete moƴƴano en fot am ko anorto allô Diarry ça va d'accord mën na ara merci ko Diarry ɗum mbaɗa ha an joni yiwa pottotaka e Diarry ko Diarry laaɗa fof ma ko Diarry an ko jiiɗa waɗa duɗal Fatima pourtant Diarry wala probléme min neɗɗo haalata kam Diarry ay omo jiiɗa gila ko min sohali ko minen ɗotti Diarry c'est pas une très bonne amie woodi capable de tout min de mi yiyani makko caɗele en fait o arino ɗo ni ano arno jewde kono on tawani moɗo min tawra kam ɗo en Diarry kay ko yiɗi fof yo yaa kono min jewti noon ko waɗi fayida abo min jewti kadi ko heewi ko moƴƴo de kono keddi ha on fof rento de inchallah mais o moƴƴi noon wala probléme o moƴƴi wala probléme min Diarry kala ko wiwami makko ko ɗum mi woodi a yiyama moƴƴi wala probléme moƴƴi inde ni on ko moƴƴi ya ɓeyde anda ɗum ɗo hakki toñde Yeah. Woi, pungun dah. One problema. ay dara du hande wara manki wonde gen wallahi Parce que gina na joy den joba me mi ron kiran gan in pi gan hay ndogo hay so gore ngel gainu du gen
donc woni problème ma fal ma jaani rek ne balle on baddule boyo quoi menace affaire o bayni tourni cerveau am de trop wallahi ay ba gil nane ha joni mi ronki wadde enregistrement affaire uji ko mil le faut quoi bo tellement mi yinmo ha ganduda moy lolu quoi ñande no ar galle suudam to jeewo tawi ron sehel makko goto min jodi min jewta donc wodi no yiri dum quoi affaire o tellement ni musimi tellement wadi bayi nanda fo ko jormi dum te so mi noddimu o jawara ƴettude téléphone mako wallahi te amba jani gallero wona n'importe quel moment mbawmi ton yaade quoi vraiment dum don rek jibi hakkila mon frère HODDIRO Allah dadotako neɗɗo yidde mum Bada mera tel. Anje, kuma tado? Munas ngar mi jeew. Ko ƴewta e munas? Mera majani hakkunde men munas annen. Mais mbala min mi haɗanima munas? Min mi wiyanima ya accu munas. Mi wiyanima ya sanktu munas no julɗo ganduɗa sertita ko bonni ya sertu noon munas. Mera majani min ko munas tan jinni. Mais je an ɗum ganduɗa an aɗa wawi jogade debbo an. Ganduɗa an a wawa jogade hoore ma saka jogade debbo. Jogoɗa debbo. Rapport mo ganduɗa ala ko kippata so wona paɗe mum e kaɓiyel muɗum. On ne wawi jogade debbo. Mo wawi jogade hoore muɗum. Yaade lawol tan e beddaji ne filtino juuɗe ne filtino koyde on holko jogui saka jogo debbo. Ana wawa accindem ɓiyamo ata perdindem ɓiyamo an. Mais min ko munas jinni. Bela a wona sukuñoto woni sankto ɓiyamo aɗa jimi haalandema sanktoɗa ɓiyamo no julɗo sertite bonni certitano ɓiyamo ɗum jimi haalandema à partir de hande oto mi yiitu koyngal ma ɗo e damar gallam aɗa jimi haalandema aɗani ɗum malananayi oto mi yiitu koyngal ma tan e damar gallam yo haat hande anani E moƴƴi ya. faynam wa haro mbiyanani hen neɗɗo yidde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde HODDIRO Ana hattani ko mbatta ɗo Balle darde Moussa ana aɗa selli kew Awa Modou no Modou galle ke celli jam tan machallah Modou ma bismillah jettoɗen to billahi mba atan hen to aya majum ka gacciro kam de ande mbire accuma accaram kalta wallahi ka gacciro kam jon ka dañƴi sehil kesoti wona kiram nak mi hira ande min mbeɗa andi mom to fawɗa koyngal maɗo hay dara moƴƴani hen mine sihil keso Mariama joni mi yima an ko jaari tan cindodirɗa jamma e ñalawma subaka e kihiɗe haaloɓe pulaar noon mbi haalnam sehil mami haalanma jikku ma jaari wona an de jaari ko nani fo ñalla ha so hawaɗo jaari so fini guila subaka ha hiira ñallat koye ka kala ɗo fenade woni ko ɗon jaari woni kañum dal ko raddoyde tan ene adda ene nawta ene adda on wona sehil wona guiɗo arata homo e ma ko andude ko woni e ma so yelto hokkira ɗum mbowa Kumba wona ferade konngol maɗe jaari so jiitomo ɗo yimɓe jagim ko neɗɗo bonɗo wona neɗɗo bonɗo ɓerde nde haydara ala hen jaari min e hooram ko kalta ɗo ko min ɗum cikkunomi makko mais min o ɓettam ayto jiitamo ɗo ko wiite ko peno ko so wona gonga ala ko haalta pourtant ko neɗɗo moƴƴo de neɗɗo moƴƴo ande virus mo ko nanguima ha gasi ɗemgal mo ngal ko loota hen ko an nanguima jaari aɗa andi ko waɗi Maymuna sehil makko Maymuna e Fatima o yadata jamma e ñalawma
suho meymuno yi ko heftoy o watti yaltidde mum jaari gome aduna mum tan ko fenande kalis ɗum ɓe sawo gonga jaari alana babiraɓe alana suhaɓe alana mawɓe alana nayiɓe jaari mo fayi yitere fof ni yiɗi jaari jogi jam waɗi waɗam ni ça va ba salminta kam taw he mi tarani mbaɗa faɗum seeɗa darora ga gi madda mo ruude seeɗa mbaɗe seeɗa tan ɗum ko an ayani goto ɗumin ko mbisdariɗo ko mbiyat ko ɗum wiyete ɓe jarɗi laate minen nayi jarɗi laate ɗum so an dartoɗar ñohal an makkaji ɗiɗɗum min mi ñohata aade min ay yimmirade min anda ɗum saw bomo ke min mi ñohata aade ejiri ay neɗɗo sa haalanama jikkuma tan a mettini ka toon ko jikkuma moƴƴani jaari ka penowo ka cosowo an dal faɗoma a ala liggey a dawani a hirndani a joftani a yahani jaari an sa fini galle mon o sulmima jaari ha joni hay goto wawa andude galle mon sabu an galleji foof aɗana sof kumba ɓeyɗon heew haala an aɗa haala comme no sikkuni an comme ñande kon an comme penowo mi jottama mi yoɓata pourtant ñande mi waɗimo sauvé sauvé eyyi ñande nde yaaya wonma kinnapene so wonano min a yaltata jaari min mbaɗi jaari ñande watta moƴƴere haala jaari annaɗa ko rumeur ko penoyɗa kono sauvé aduma ƴewde ko rumeur sabu an jini subaka ha hiiro ko fenade nafata a feni e feni gueɗe ɗiɗi woni gurdam ma aɗani jogui keramal maɗa foppo aɗa sa fini ma tan coroɗa wuuro no fenade woni fof jaari aɗen ɗon jaari accu fenade wulɗo wona ko mum kam ta muna ko mbiɗa muna ko ittata ɓuri watta e nani ene wayi tono forde nanoni on ƴew min sohlani min ala haalis mi ala sehil ga min armo woni sehila haalis min mbata min nan min mbeɗa haalda e jaari walla mbeɗa duɗɗo kelliɗo valeur am par ce que an a wona neɗɗo a firtani hay goto haydara firtani min coɗoɗo leegal ene fena gasi annene wonɗo o mona addanma so addanima so yalti ko nawtanoma jikku e jomum ko mayde ndiyam to min e moko mi wawa wondudemo añi hen dow woni hen dow ñolɗa wondata e peno saabu somi joɗima ɗo ko kalmi fof ko bowal fayi ɗum noon wallam tan saabu mbati ɗeno ɓoolte maggal hokka men wondata e fotto yaare ɓurduni rek fenade rek jaari accu fenade MC ɓurdama fof geyom ma yarani ruyi meɗe mbimi ya annen ɓen aɗa ɓoyde wiide goto fanni seera on ndesa mi fanni jaari an tan neɗɗo o wona neɗɗo o ko mbamon défendre ɗum ay ɗum wiyete ko han aɗum hande galani ɗum waɗi mi ala sehil yimɓe mbiya muna ko goɗɗo woni meilleur ami am min mbaɗmin jeeyi sehil min sehilam ko goto woni nenam gasi on celli alhamdulillah wawi bisimilla moon galle ko galle moon de bisimilla mbaɗa tampere jamanema alhamdulillah mbaɗa e fof oɗon en bindande bisimilla moon mbaɗon tampere alhamdulillah ça va yettude allah jiiruɗen nde la fois passé woɗin kam expliqué ko gonnoɗa koye dow muɗum majjiyata kam guilenden ha joni haydar humpani men mbeɗen nder to jeeɗiɗa fof ma yiyam inchallah minni aussi mi yehima haaldi hen e sehilaɓam yimɓam mo gollittomi e heew ɓe ɗiɗi kam yami nawgoto Moussa an hara nde dorénavant ko an e mabɓe gondat hene ma jiwtidano merci beaucoup sister no wirini ha bon min mbiɗen ko Harouna Sy je suis comme journaliste jangdiyaki comme gollernade en même temps aussi comme activiste aussi min jiimani nde emi nanmi nde kadi aussi bon mi weltima hen par ce que mouvement mo wiɗa o ko quelque chose de noble vraiment kadi kala ko darni woni hujjaji yimɓe e yaltude men daraniɗo mbaɗ noon ko pelloje jeyade dal e konngol donc du coup minen e nder hen koye on dynamique ngoni ngol lawol min woni donc somin nani ko way noon no waɗi koyem expliqué ni mi miijaki ni waɗa réfléchir ni pour arde wadde intégré voilà caɗele ɗe kam en jaaji no keewi voilà no ko sehilam oɗo waɗa présenté o
awaɗen continue ha reewa madame sa c'est tani min noon mbiyetemi ko Ekon Diallo e artiste rappeur en même temps activiste ngimimi ko Goudiri anan toon kay ɓuuri bien sûr an toon mi voilà minen kadi mouvement minani ɗumen mbimi pourquoi pas mi ara mi waɗa adhéré parce que enen fof ken gotum quoi donc mbaɗen mene combat ensemble parce que sa ƴeewi minen jowanami to ɗum probléme ndiyam donc ɗum kadi somo yiɗi ɗumen signalé so ko état o yiɗi men e mbawi wallide yimɓe donc c'est ça le problème quoi no mbiɗa ni mo yiyata e hulanta e sabu rawandu so murtarane hasilasi mum yaɓɓe o wiyata combat ma mais combat men combat pulaar fof par ce que réussite o wona réussite Arouna Sy wona réussite Ekon Diallo kono réussite pulaaru kala walla réussite kala manadirono kaɓonnoɗo oɗon cause hande ndiyam ɗam so ari a farta galle ma par exemple Harouna caɗele tewtede diwan maɓɓe keewi e vraiment wona kanko wona caɗele makko kanko gorko en fait donc yettude sababu mo yettani sababu hammande ñunani jettani ko par ce que o sahaa joni wona firat konngol mani sa ƴeewi côté dane maayo hande umonadema hoore fonde yanma hammo hande tali lawol ngol ko tali boɗeje hay goto wawi yawtude so tawi ni ɓurnirno joni so yaya toon o yara toon oɗonimi quoi wudde waro ɗum bobaɓe ɗum voilà donc c'est juste pour appuyer kalɗa ko quoi donc fof koye gujjaji ganduɗa hoore ma jomumen pot darane hande ndungu so yontini jogui caɗele oto yata haydara yata goɗɗum e goɗɗum nan ɗon donc ha joni koye dynamique haalama sen gatte département Podor kadi a yii enen ɓuuri jinganede mais onen ɓuuri yejjitede kadi wona hunde fonde wonde hande kala ko moƴe Fouta surtout côté ganduɗa hoorema banggue kalfani halfinade banggue affaire woni laamu ko Foutan ko ɓuuri jinganede kono enen ɓuuri huldedeedi to banggue ardinde sukaɓe hewɓe nanɗo en hande en jogui des compétences des docteurs ganduɗa hoorema ko dañi ko de diplôme aji mumen des gens spécialisés ganduɗa hoorema ko yimɓe ganduɗa hoorema fannuji kewɗi en jogui hen gandal en jogui kadi karallagal mum mais nogui liggade enen no ɗum tagui min toujours no mbiruɗa ni enen jartani min ene yaade ganduɗa hoorema min ko waɗimi convenir takkan wiide noon tawi hande on jinganama département Podor hen no jinginirani o par exemple région de Matam no jinginirani Fouta yahanma ha Goudiri no jinginirani yahanma côté Kolda Fular we hoore mum foof Sénégal kala kono ɓuuri tengdude ko Fouta donc nden jinguede hande dañi ɗum donc leader aji men Foutankoɓe foti daranade en donc sukaɓe ɓeɗo dari ɓe beddaji ɓe mbasa ɗumen woppude ene jaaha kadi sukaɓe kañumen gardiniɓe kañumen ɓuuri tampude kañumen ɓuuri ganduɗa hoorema darade koko daɗi jamma ñalom suka kiiɗi ñamani jarani donc foof yo jiiɗi koye mon donc en caɗele aussi côté banggue sukaɓe banggue ligguey en poti walle ɗum ɗo ko fof en fooɓe ɗum daranade ko cuusnomi fof hande ɓuuri mi suusi par ce que yeewi kadi muusi waɗi muusalaw gasani nde wonnoon gosraɗo seerta e lawde ayi o ko debbo par ce que min kewnodirni mum ko Aliou Sitoé Diatta eyyi nde wonnoon debbo walla pende sarto ngawɗe tu vois donc ko bravoure o ko jamragal ngal hande min mi suusi te eɗen gandi eɗen ɓeyɗo yajjide ɗum nde wonnoon haɓe mbiya ko dental woni doole kadi ko doole waɗata dental e doole so ne nentiran tan dental ngal wawa arde kono so yimɓe nentan tan doole en mbawa arde fatibarkalla mi yewono ko mais hande mi ɓeydima sembude nder combat o ko mbiyamon tan y aura toujours des tentatives yiɗoɓe wadden détourné e ko gonɗen ko yiɗoɓe sodden e ko gonɗen ko mais ay hol addunoɓe Fouta golli toon ko ganduɗa hande nen sintene haale cikka ko ɗum wurɓe duuɓi ujunnaji c'est Souleymane Balen Almami Abdoulene e woɗɓe 1800 wonno mais ha joni nene haale c'est à dire wonko ɓe golli ko ganduɗa ko haydara wawa mum ko ɗum haalis waɗa wawi ñamde no jour goto mais sa yaltini leñol ma e caɗele wiye ɗum ɗo ko sababude Ekon Diallo natiri Goudiri sababude Harouna Sy ɗum noon natiri gollere e ottari ko majjatama ya franchement bon ko jiiloto noon ko mboɗo wawi wide Allah newni kam te hande min somi yiya enen jogui ganduɗa ko ƴettinoɓe relais o caggal en tout cas eɗen mbaɗa jungo e fond rek seul la lutte libère le combat continue la convention le combat continue merci beaucoup merci vraiment ça fait plaisir quoi ok jarama absolument merci joni noon bon mami nodde comme ça ƴeewen wadde ganduɗa ko parti attaqué l' étape suivante wasa heddade haala par ce que so ɓuuɓi hen hankkadi ne so hat quoi yama ɗum noon quoi ɗum noon mais mbaɗi noon
kiron sere bo ala non nan li be warga pas rabro ni fiamma do lirik sa haali di rek ñan won rek no e kan jono fiamma do lirik sa ko taw pali mi tan mano de non non wala lay darde merci beaucoup ça fait plaisir merci ça fait plaisir merci beaucoup on jaram minima ala fokin gurani yimɓe fof kaali caliɗen Ousmane min mbiɗa acca ha jaaha mbiɗa wonma trompe ko heeɓi kam ɗo ho ko hoddiro mi anda baɗɗo ham Ousmane silence mbimi holon hoddiro ana ɗo e wonde reedu mbiya anda baɗɗomo reedu ɗum ne wawi wonde an ndehre ko gonmi to ko fof ko ɗo gonɗa aɗa waɗa ko welma aɗa waɗa mi trompe caggalam Ousmane min mi anda baɗɗo ham reedu eyyi joni ko wawi hen wonde foof jinmi ko ganda gueɗel gotel minema c'est fini wonta wonde aduna mi parema Mariama Ousmane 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 eyyi joni ko wawi hen wonde foof jinmi ko ganda gueɗel gotel minema c'est fini wonta wonde aduna mi parema Mariama Ousmane Ousmane minema c'est fini wonta wonde aduna mi parema Mariama Ousmane kape hokkanno on série mon hoddiro kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma